mare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika ta kusan yoni to getema to awoyni to fasudebe to madina alheri to gawina ne to bohe baleje to luma nyalbi to luma nyalbi to kunyunkari to kunyunkari to usuga ugusa janjam to tintela to mare tumani ko on takusan jula ha e nder galle el Cerno El Hadj ha to galle El Hadj Cerno hamman tala to gurel samba e ko taari dum kala ene jiya e gardindi kabruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jillu Macky Sall hoore jo leydi Sénégal jillu balle didi taw ko jillu gollal o wadi e nder leydi Mauritanie to leydi Sénégal ma en kaale cumu kulbiningu wangu jamma hanki o e nder restaurant mo université Cheikh Anta Diop mo Dakar to leydi Mali hollirama tigi yoga e belendeji de hinde tifon di laamu leydi Mali wadi commandé tawama tigi ndewani lawol to leydi Niger ko fodde yimbe no gas mbasi pittali men tawa kadi ko jiñondiral arnobe jewde tuuse to leydi Central Afrique ko fodde sappo yido neddo wasi fittande mum e garmi ngara hakkunde pelle cebbitide mbadduno tigi e casque bleu woni lafaji bulaji tawatebe e nder leydi he bisimilla mon ketki hoto godde joni jañuden batake tintinde e batake siftinde ziyara hono rendo lobbudu e gardagol alili e be jogi weltare mawndene feewi tintinde e bismade dendangala gure taaride lobbudu kala gure taaride lobbudu kala tawatede to leydi rewo e to worgo kala e to tawa non kabe tintinabe e ziyara mobe jidi yubbinande taw ko ziyara annuel mobe badanta e kala hitande ziyara o non wadante dum ko Ceerno Saydou Nourou Ba odo ziyara non ko ziyara annuel ko hitande hikkande wattata tigi laabi sappo e ɗiɗi wala lawol woni 12e édition o wadata hitande hikka non ko ñande nogas e jeetati e ñande nogas e jeenaya lewru février hitande gonden de ziyara o non waɗati ko yeeso teddungal ziyara o ene waɗa yeeso teddungal hono Tijane Mamma Kane on ko maire mo Darila Barka e dow inde teddungal Ceerno Saydou Idrissa Dia on ko khalifa diine diwana Darila Barka jubbudi ziyara o non ko ni lelori ñande nogas jeetati lewru février ñande hen tigi kikide mum ko jabbungal Ceerno e dendangal hobbe be kala ñande jamma nogas jeetati o non jamma mudum ko hirde almube jime e jimde almube tawa kadi ko mawludun nabiyyu ñande nogas jeenay o non subaka ko silki deftere alqur'ana e duwawuji ñalawma o non ma ceernajo wat jewte taw ko faate sembitinde ko sembinte yimbe e diine islam e ko faati e jertino ko faati e jokkere endam so yehi ha kiide non so takkusana o juulama ko ñande hen tigi so takkusana juulama ko ñande hen tigi Ceerno o hirdata faata to paate galo yettini do bataki o non ko musidɗo men biteɗo Hasana Seka e ɓi nene muɗum miñum ɓi nene mum biteɗo Badara Sena tawteɗo to Mbuuro e dow inde teddungal non nde ɗo fedde witede AJL woni association des jeunes de Lobbudu Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musibbe tedduɓe heɗen gone talata 17 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba enen nangani en kabide noon musidɗo men biteɗo Bokara Ali Thiam gorko mo ñabina ha kabaruji men e ɗemgal pular hono no mbiruɗen e gardiniɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen altine hanki kikiɗe Macky Sall horejo leydi Sénégal o yettima e nder Nouakchott ko jillu makko jillu gollal jillu cehilagal ngu balɗe ɗiɗi o jabbama noon jabbu katugi jabbu o jabbama to jabbama nde lana makko juuɗa makko ndiwo kande juuri tigi to bowalla laali duwaje ngala umtusi to Nouakchott o jippi o tawi tigi ko sehila makko nando makko hono Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi Mauritanie ene ari jabbademo one wondi kadi e horejo jagorde mum hono Ismaïla Bedda Cheikh Sidiya e jagorɗo kalfina jagorɗo kolalo kuɓal e nder galle horejo leydi e wondude e Ba Coumba ko conseiller à la présidence de la République wondude e directeur cabinet makko e chef d'état-major général des armées wondude e chef d'état-major particulier de la présidence de la République e wali mo Nouakchott banggue hirnangue e wondude e cukko horejo conseil régional mo Nouakchott nde kalarangaji ɗi le kalarangaji leyɗele ɗe ɗiɗi kala guttiɓe keeɗi ɗum tigui ara rawuji ɗi mbayna ko ɗon tigui kamɓe horeɓe leyɗele ɗe ɗiɗi kala ɓe mbaɗi ko wiyete revue des troupes ɓe mbawi kay rewirtade yesso dendagal dadiɓe arnoɓe taw ko gari ko jaɓɓade ɓe nde ɗum gasi noon ko ɗon tigui kanko horejo leydi Sénégal hono Macky Sall o rokki jungo kay dendagal délégation taw ko gouvernement e yimɓe membre de gouvernement ɓe laamu leydi Mauritanie arnoɓe jaɓɓademo ko noon kadi wondude e dendagal diplomatie woni corps diplomatie arnoɓe jaɓɓademo kam foof e rokkiɓe juuɗe nde o gayni noon ko ɗon tigui kanko e sehil makko nando makko hono Mohamed Cheikh El Ghazouani ko ɗon tigui ɓe dutti e nder salon d'honneur taw ko bowala layde diwaji ngal ɓe jooɗi toon noon ko juuti ɓe jewti noon ko ɓe jewti toon ko juuti nde ɓe jeeyi haaɓe pofti noon ko ɗon tigui ɓe ƴetti wallaji mabɓe ɓe paati e nder wuro gam tawa kadi ɓe faati koto jippudu mabɓe Macky Sall o arani goto omo ardi e sete timmuɗo molanteɗo Allah e nder ɓen ɓe o ardi omo ardi Amadou Ba on ko jagoɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi hono Mohamed Mokhtar Cissé on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati kubbam e ko fati e énergie e ko wayno oɗo biteɗo Aliou Ndoye on ko ministre jagoɗo kalfinaɗo ko fati awo Samba Nyoken Ka on ko jagoɗo kalfinaɗo ko fati negol jawdi e gaynaka hono Sofia Gandine on ko ministre des mines et de la géologie ndey Cek Ndiaye Diop on ko ministre de l'économie numérique wondude e Aliou Aïdara Niang on ko gouverneur mo Saint-Louis Seydou Gueye on ko chargé de communication à la présidence de la République Oumar Demba Ba on ko conseiller diplomatique président Farba Ngom ko député de l'Assemblée nationale hono Jean Antoine Diouf on ko ambassadeur directeur Afrique hono Ousmane Ndour on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Sénégal e nder Mauritanie ko ɓeɗo woni ɓe Macky Sall ardi nguɗo jillu noon ko kañum woni jillu ngarwa ningu ngo Macky Sall waɗi e nder leydi Mauritanie gila kay Mohamed Cheikh El Ghazouani jooɗi e jappere laamu kene wona joni lebbi jeegom ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar nder leydi Mauritanie dadiɓe halfinaɓe ndenka e kisal maaje kadde de leydi Mauritanie ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e laaɗe nayyi taw ko laaɗe awoje Sénégal naɓe umminoɓe to Ndara ɓe nawama noon e oɗo saaha ɓe nawama noon to ɓe nawama ɓe cokoyama to wuuro witego Rosso Mauritanie laaɗe mabɓe waɗama ko wiyete saisi ko ɓoyani ko noon siftinde noon ko ɓoyani ko laamu leydi Mauritanie sifodiri noon e awoɓe leydi Sénégal ɓe dokkanoma kene ɗime ha temedde nayyi licence temedde lay licence nde ɓe gawata e nder maaje kadde leydi Mauritanie tawa kadi koɓe didannoɓe kerol toɓe poti hadde nde wonno noon belɗi judde gasata e maayo ko ɗum saabi noon mataw ɓen awoɓe kaɗani to poti hadde haaɓe mbiya teɓe e oɗo saaha joni eɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗon Somalek ko société kalfinaɗo ko fati e kuɓa moni courant e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ñande aleta ɓennuɗo o ɓe kolliri wonde dendagal caɗele ɗeɗo caɗele ɗeɗo balɗe ɗo lebbi kala caɗele taw ko caɗele courant ɗe wuuro Nouadhibou wonduno e oɗo saaha joni ene wayno ɗen caɗele gasi ha laaɓi ceer saabu ɓe kolliri tigui wonde ɓe gayni fewnidde kay pan taw ko central o wonduno ko groupe aji ɗiɗi noon ɗin panno e nder Nouadhibou ɗin pentama e oɗo saaha joni
joni be kolliri kadi e mayde lewru mars ndi ma be kolliri tigi e mayde lewru mars darotono ndu mabe baddu connecté ma wuro no dibu go wattu wadi connecté e machinaji didi kesi tawa dina machinaji groupeaji didi kesi hen groupeaji didi kesi non tawa en jogi en mbawi fournise en mbawi yaltinde kene qime ha 11 megawatt taw ko kubama dina machinaji non didi kesi pulo di 11 megawatt en mbawa sar wude feccere e wuro Nouadhibou be kolleri kadi hitande hikkande ma Nouadhibou watte connecté e central taw ko central courant on courant non ko courant iwowo e hendu taw tigi wayno ko wayno bedi taw ko bedotodi e kala saham en gadda kubbam dina on central non en tawe tigi to witte boulot noir on central non wawi addude ha kene qime 100 megawatt taw ko courant dum non ma wuro Nouadhibou go hitande hikkande ma connecté e on central ha joni kabaruji men demgal la seno mimato leydi Mauritanie koto Sénégal padena kotana mus non wadi e ndara wuro witengo bayla ne tawe 15 km hakkude mum e biñoma e ndara région mo Ziguinchor ko debbo bietenoɗo Ndeye Sissoko ɗacci ha yimɓe galle mumen fof ɗani o ƴetti leli ɗanu yim jamma ko ɗon tigi o ƴetti ɓoggol o habbi e dande makko o habbi e lekki gonki sara galle mabɓe o diwi o welti nde yimɓe galle mabɓe beppini subaka tawi tigi komo welta o wondani e wonki ko sapeur pompier e gendarme be arnobe noddabe kanyumen tigi liggiti dona goskiki non e odo saha joni gendarmerie nawi dum to morgo nawi dum tigi to morgo hôpital diwa non bele non wade ko witte autopsie ande so tawi ko bartido walla so tawi ko barado bele kedi ene ande holko sabi o mo watto ha joni ko leydi Sénégal keddoden no birude en gardinde kabruji men jamma altine hanki sanga 4h du matin de doygol welatde ko den tigi cumu kulbiningo wadi endera restaurant central pavillon A mo université Cheikh Anta Diop cumungu non ko kulbiningu no fewi ko Allah buri hulbinade kono tan holliram Allah yettama hay neddo goto wasani hen fittade mum hay neddo goto kadi gañaki hen kono matériel ko boni hen ko ne limota ko ne hulbini no fewi hono sous-préfet mo Dakar Plateau bitedo Djibi Diallo yabbi koyde makko non o ari tigi ha o jimi e cumungu o andini kadi wonde dendangal étudiant di yo gartir hakkilaji men sabu kay madum fewnite ko buri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal jen ha to fati ko budi bi hamnade kadi wadi bi wadde ko hulbini de bi hamnade wadi bi wadde hanki jamma alede wadi bi wadde jamma alede be do sanga 3h du matin endera fatiga ko sagata gorko kadi ko apprenti chauffeur ko kanyum tigi yinno wadde violé debbo gor taw kadi ko debbo kangadon debbo mo wondani era gondude rafi hakkilim ko bieten kangado bietedo salindawo ko on tigi o yinno wadde duma violé ko gulali makko non kanko debbo o ko gulali makko e lukali makko mo wulla yo faabe ko don tigi dongnanobe motoji Jakarta taw ko wadobe taxi moto walobe dogde ko den tigi ciftori wonde ko pularo yata wulango jamma daldataake e goto ko don tigi ben yiri nimo de be ngari habe jettibe tay kay ko sagata gorko ene borti pantalon mum ha yetti koppi ene jime makko ene damni wadde mo gede kamtorinde to wiyan non yahare wodo ko don tigi be jime mum e pidum pigal bongal no fewi ko don on foppiti dogdu naati e nibbere kanko debbo mo sellani on ko don be nangimo be gaddimo ha to yeso debbo goto jeewo sandwich ko don tigi o wali kisam ha joni ko leydi Sénégal keddo non jeen ha to kawlal ko buri burno lollirde mamar walla o mo wetno kadi Mustafa e der legal bitengal Sam Kawlaga ko babiraado goto mo duubi capande jeedidi kanko non kanki subaka non o wadi no heewad ni kala subaka so yaade kay yettade ha to debbo goto jeeyo karaw woni ko wiete fonde o soodi karaw makko wajidi haare ndu nibbidi ko don tigi saha o yinno yaade ko don tigi wona tudde e kala saha o mo tuta non mo yaha mo turo mo tuta ha o yetti e nokku goto taw kadi ha o yetti non e nokku goto taw ko place publique ona place publique non be kewi dum ko juule kay ko don tigi place publique taw kadi ko nokku mo be kewi wadde pumirgal mambe ko wayno julde korkam e julde taske nde wari ha o yetti don ko don tigi o yani non ko don tigi o seri e wonki makko ko sapeur pompier kanyume police kanyume tigi garani don goski makko be dum tigi to morgo hôpital régional mo El Hadji Ibrahima Niass mo Kaolack e odo sa joni non losngoji nanam bade makko belene ande kay so tawi ko nyamrinde o nyamindi woni ko mojjani wala tawi ala ko balde makko tan ngasi kanko vie basdo fitan makko non ene sikka o jeya tigi der ngodo wuro witengo Daru Mukhti
ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Sénégal to jen ha to Thiès non Sadiou Ka Mbodj mo duubi capande joyi e jeenayi ko directeur collège biteɗo Ousmane Ngoma mo Thiès gila alet non sanga 15h faade oɗo saha joni hay goto yiyanimo hay goto nananimo andaka to woni ko majjuɗo melewu hollirama non ko ñande alet nde sanga 15h o yalti galle makko e saha nde o yaltata nde kadi hay téléphone makko o nawani tugginde non faade oɗo saha joni ala biyo yimo walla biyo nanimo hollirama non kanko Sadiou Ka Mbodj non ko hollirama tigi o medino wonde professeur taw kadi ko professeur histoire et géographie e nder lycée Malick Sy ko adi kay ko mo wona directeur oɗon école hollirama non yimɓe non haydara ala ko teski makko kay ko tawi holko musatamo to banggue hakkille kono guilo yalti galle makko faade oɗo saha joni hay goto yiyanimo nananimo ha joni ko leydi Sénégal kedonen daddiɓe ɓe leydi France tawateɓe e nder leydi Sénégal e oɗo sahane tawi e sunare mawde no fewi goto e dadiɓe ɓe mo martaba capitaine biyeteneɗo capitaine François Sangiovanni ko kañum tigui wasi fittade muɗum ko ñande sappo aljuma 14 lewru février gonɗen du ko nden tigui o heeɓi musalla e saaha wonno wadde entraînement makko taw ko boxe ko ɗon noon o ƴetta o ronda o nawa to hôpital principal mo Dakar nde o yetti toon duuɗe safroɓe ko ɓen tigui mbaɗimo ko wiyete opération nde o opéra to noon o woni toon ala ko seɓori ha janggo muɗum woni tigui ñande asende ko ɗon tigui lanandi o ko ƴettimo ɓen nawimo to Paris lamorgo leydi France nden o yettima to noon to hôpital militaire mo Persi e nder Paris ko ɗon tigui nde docteur eɓe dogui paye makko tawi tigui ko goskiɓe gaddi wona mo sellani ɓe wardani e wonki makko kanko capitaine o noon hollirama tigui ko guila décembre 2019 ko guila nden tigui o ari o tawti dadiɓeɓe Dakar taw ko base aérienne mo 160 tawateɗo e nder leydi Dakar o tawateɗo e nder Dakar tawateɗo e nder leydi Dakar lamorgo leydi Sénégal o yaltiri aduna noon ko duuɓi 30 e duuɓi joyyi ha joni kabaruji men leydi Sénégal ma jaa ha to diwan Casamance lebbi tati noon caggal kayi nde caggal wargo o gonnoɗo mawɗo kello catal bitegal MFDC woni tigui hono biyetenoɗo Abou Elkina Diatta kañum adduno ngal catal bitegal MFDC woni mouvement des forces démocratiques de Casamance ɓe cuɓima noon catal ngal noon suɓima e oɗo saaha joni lomto makko ɓe cuɓi noon ko gonnoɗo cukko abe Diamakuna Senghor ɓe men biyeteɗo Edumana Bora noon e oɗo saaha kañum laati e oɗo saaha joni mawɗo ngal catal bitegal MFDC kanko Edumana Bora noon ko guila 1961 ko guila nden tigui o tawti ngal catal bitegal MFDC woni mouvement woni tigui ko wiyete mouvement des forces démocratiques de Casamance ha joni kabaruji men e demgal pulara seno mima to Casamance ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali noon e nder communiqué taw communiqué du ministère de la défense et des anciens combattants laamu leydi Mali lewni gouvernement mo leydi Mali e gardugol Boubou Cissé hoore jagode leydi ndi ɓe kolliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde e nder temedere belende ɗi hinde typhon MRAP tawa kadi kodi mine résistance embûche protective ɓe ko direction noon taw ko direction halfinaɓe ko fati e matériel e ko fati e carburant e transport koninkoɓe leydi Mali kamɓe foof ɓe kawri ɓe jurnitima tigui ɓe tawi ɗiɗo belendeji wona tigui belendeji ɗi moƴƴani hay cetta kuntal ɗi tawama noon belendeji ɗi tigui woɗi wonani normal tigui ko namdono e majji kala walla koɓe ɗaminno e majji kala ɗum tawaka e yoga e majji ɗum noon hollirama tigui ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ko fati e fournisseur woni tigui jeenoɓe ɗon ɗin belendeji ɓe kolliri noon e oɗo saaha ɓe kalani fournisseur mabɓe pewninoɗo ɗina belendeji yenoɓe ɓe noon kolliri wonne jaaɓi koɓe mbi ko kadi ma pewni tan ɓe beele ma mbaɗan ɓe commande goɗɗo taw ko moƴƴi no fewi mbawa artude e juuɗe mabɓe hano hannirta ni ɗum noon ko communiqué moɓe mbaɗi taw communiqué o waɗa ko to Bamako ñande 17 woni ñalawma hanki o 17 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha joni ko leydi Mali kedoɗen jeena ha to Bala saga to wuuro witego Bala sagataɓe joguitiɓe ha teddi jani e poste péage woni tigui poste to autoji ndewata tawa kala saaha ene ñoɓa tawa teɗo to yaltide oɗo wuuro witego Bala
dum non ko faade kuccala yeso hono odo non bitedo Yaya Sangare non ko jagodo kalfinado ko faade communication mo leydi Mali o holliri tigi wonde bilan gadano e ngudo jango non holliri ko gendarme goto wasi hen fitade mum gendarme goddo kadi barminama hen koto mondoro paden dadibe be leydi Mali be hinde fama woni forces armées maliennes be kolliri tigi wonde dadibe mabbe wonde dadibe wonde tigi be diwti dadibe leydi be kolliri tigi wonde be diwti pelle sebitibe yinnobe wadde jango mumen tawi kadi ko jango didi biwum jango dibi yu jinno wadde mabbe tigi e ndera balde tati e ndera balde didi tan woni en 48 heures e ndera falde e ndera ndena falde be kolliri non nyande sappo ya naya lewru colte gonden du ñande hen pelle cebbitiɓe garin tigi jani e ndera kamo manduro pellodiri noon garmi ngara wuli hakkude mabɓe no fewi e ngan sanga ɓe noddi tigi renfort ko ɗon tigi avion ngaji woni laaɗe diwoje militaire uji gari tigi ko ɓen mbawno riwtude ɓena pelle cebbitiɓe diddiɓe haaɓe goddoyi e holliri noon ndera garmi ngara on militaire goto wasino hen fittade mum auto militaire tawa kadi koɓe dadiɓe pelle cebbitiɓe ɓe biftino auto militaire on ko dadiɓe laaɗe diwoje dadiɓe jurino on pettoje on orla boni ko e lawol ɓe koliri kadi altine ɗen ɗo woni tigi altine hanki o kadi wat boni ɓe gartino tigi yedde wadde jangu mum e ndera camp he ko ɗon noon koni ko ɓe darti mbawi riwtudeɓe kay hono no holliri communiqué mabɓe kamɓe dadiɓe ɓe koto Bandiagara paaden wuro tawa ko to wuro noon wuro wongo tawatego e nder falde Bandiagara yanama tawa kadi ngo yanama ngo duppam jangu ngu noon waɗi tigi mayɓe tato yimɓe tato mbasi hen pittali mumen guura kewɗe e matel kewɗe kadi duppama hen ko ñande kikiri ko ñalawma hanki o noon hanki kikiri sappo e jeeɗiɗi lewru février gonɗen du ko ñande hen tigi wuro ngo yana wuro ngo noon tawe tigi e nder commune mo Sanga ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Niger paaɗen fedde taw ko fodde yimɓe nogas mbasi pittali mumen altine hanki o e nder leydi Niger e nder leydi Niger noon tawɓe kamɓe wasɓe pittade mabɓe fof koye ƴiñodiral e saha kay ɓe garanno tuuse woni ballal fati e guura hewɓe kadi mbarmi hen tana o noon waɗi ko nder ngoɗo wuuro witego Difa to worgo ɓajo funnague leydi ndi ko doga gon on wuuro noon walla on ka noon ko doga moltoy en tawa ko dogɓe galleji men ko ɓen tigui moltoyno hen ko ɓen garno ko ɓen tigui gaddano guura woni ballal e saha ɓe gonno heɓde tuuse mabɓe noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi ƴiñodiral yimɓe nogas mbasi hen pittali mumen e nder yimɓe nogas wasɓe hen pittali mabɓe hen sappo joyo ko rewɓe joyo heddiɓe ko sukaɓe tokosɓe gouverneur mo Difa yaɓi koyɗe mum ha yetti hôpital tawa kadi ko hôpital arde salminde dendagal gañiɓe kala e yidde sembitindeɓe e duwanadeɓe kadi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto centre Afrique paɗen garmi ngara musu noon waɗi tigui hakkude laafaji mbulaji woni casque bleu en tawateɓe e nder centre Afrique hakkude mumen e felle seɓɓitinde ndeɗo fedde noon taw ko fedde joguitiɓe wiyeteɓe FPRC woni Front Populaire pour la Renaissance des centres de la Centrafrique garmi ngara o non musi taw ko banggue fedde seɓɓitinde fedde joguitiɓe ɓe koliri tigui wonde ɓe mbasi hen sappo e ɗiɗi o sagata ndena fedde noon ɓe garno tigui yinde yande e heptude wuuro woto e juuɗe laamu beele wuuro ngo ne wonta e jimani mabɓe gon wuuro noon en tawi tigui to banggue rewo centre Afrique ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar uddirten kabaruji men koto RD Congo woni République démocratique du Congo altine hanki o kikiɗe fodde yimɓe sappo mbasi pittali mumen e jangu taw ko waɗa boniɓe mbaɗi e mabɓe to funnague RD Congo tawa kadi waɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Uganda ɓeɗo yimɓe sappo waraɓe noon tawtoyi waraɓe kay ɓe kawra e oɗo saaha joni temettati e capanɗe jeenayi e tato neɗɗo waraɓe tugui kay ko lewru novembre 2019 faade e oɗo saaha joni ujunde temedde tato e capanɗe jeenayi e tato neɗɗo ko wara taw kadi koye janguji baɗini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba enen nangani en kaɓirɗe musidɗo men sehil men hono Thiam hono musidɗo men sehil men biteɗo Thiam Bobacara Thiam gorko mo ñaɓina gasi ha laaɓi yo jaam Allah jogo on kettima alaki jaam.